jam ne kisiyem bandra misal minion kala katolo alla be di jam ka bengure ka balli e ka jawle haray hakunde le ilagile din se yurniti ke mo jay ndarti muradoji din en taway socialement problème do data problème mom ko politiquement ko wobbe wi'i fo la moto do si wana beeda problème lagino fo ko do haray de weltani Moussa Tatakuru Jawara de golle molanade do wadi e odo suka sitto mede darana gol mo darto wakilano mo tombi topitomo fi kala nawe hawtube leñol ko be hawtube leji haray Moussa Tatakuru Jawara menen do men ala njoddi ko men yobe Allah non no mari yo Allah yobbo yo Allah hokku lagine sifama ko duudi meden andi non ka social go problème duudi rado ko tele ma non ka politique men faalete daroro da gon sengo haba wiube ben fo laamo to do si wona beeda aray dum ko hakille foyle manon hakille fenane men jabata dum non ande kadi ko menen kadi laamo to men laamo ma ndi sembe aray dum teddungal mo men wel tan ke Moussa Jawara tataku Allah yob Allah yob telema colonel Mamadi Doumbouya haray golle labade wadi debal haray men tangini clam mogo dirnodo no nabude jama on sa jama on warba yimbe be hande be gaynama be fu rootirebe pite kale e yetti Allah telen don en wel tan ke colonel don se ndari nomination gidi en wel toto sengogo kadi haray de mapi kono non ko seeda ko molo aduna yarata bandra haray e yika affaire étranger en wada kadon ko enen le buri dudude e diaspora en yi kadi ka intérieur ko enen buri dudude ka leydi en wada kadon en dari kadi ka budget e ka finance en tawaka ka jawle de mobido kono non en okeli go kadi den to haray tele madon ba yen jabu welto den taw seeda tum muradum dum teddu ngangal hettoto ha wawe ngene kadi wonde yedobe e weltani ke colonel on ko dabbiti dido fop odo clan mafia fop ma ko fuddori president Alpha Conde addi ha leydi fo rootirama pita makali ko kesum be adda majoritairement suka awara mede ngaborio wona lati poto develop la guinée ko onon suka be mede yakori o moji mede landi budgetji bondin di timma ka juude mon gollo golle kakara wallito don en transition labu do wada ara juutali rabbidali hawra hallawi kuntum khayra umma ukhrijat linnas enen ko mofte burde mojude kadi ko wadde ko ummata wasata hakunde en jasata pandi en jasinta pandi en mawninta pandi ko hakkunde haray dum teddungal modo de welti tele ma don ka colonel Mamadi Doumbouya e tobbe go kono non hide mapi marbe ngandi be fowno jotino ani hide yaha en niwre meden landi ko honto suta ko duubi tati ko duubi nayi ko duubi joyi ko duubi didi ko lebbi sappo joyi la lebbi sappo jeeta ko dum men landi si men andi dum hande men andi no men hebi lora hare dum no jaakini men no bonni men hakki andugol be hebe la wotana kado ko haa dum men nam dum non menen gine yebbe be meden landi dum no jaakini men dum non buri men ma binde ko honto fokkita ko honto suta hare ko do wonno ko bangina don si dum feggi mi yewta be nenirabe am fulbe e yi viol jidi no duudi yeyi haa wobbe watti ko nene mo woni viol de ehe on nabay tampere nayi o woni complexe seede e tabu itte e leñol ngol wiigol tabu hunde kaari wawletaake orte on doleke wono yimɓe finuɓe yimɓe ɓenduɓe nene e baaba ko fuɗɗode aduna partage vidéo maximum mi yewta yewtere ndeyno sappo neniraɓe amen fulɓe ɓen e dendangal nenirawo nanowo fulfulde tentini wonɓe afrique ɓe école jiɗin d'abord les écoles occidentales en afrique de l'ouest menen ko wittiyemani ɓe fuɗɗi men jannude fi sexe ko wittiyem desina desingol sexe fuɗɗi min fuɗɗa andinede ko noon sexualité e ɗulle menen hari meɗen yara ko fandi o 17 ans
c'est pas normal. Harimé waté dans le vidéo di harmodi. À l'âge de 17 ans, nous regardions les pornographies. 17 ans, on regardait les vidéos pornographiques. Wana maudo hollime, wana professeur djannime, un vidéo di harmodi meyi. Sanje mentalité bandra, partagez vidéo wadon ker yo nalu mayen. Quand vous avez ayata que vous avez dit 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 que vous ko kambe woni responsabilité mako ko kambe landi tete fi mako ha o jette fani be jettal mo okki goddo e joni non jettu gol mo okka goddo ko éducation ko kambe woni fuddode mako kan ko éducation mo be joni mo fi o gorko mo be woni okkude ko hollu be okki ayay be nyammini be holtini be danki ke mo ha o jandi kono ko be woni mo okkirde ko ha hande be yetaaku hala mabbe foko munyal nari dewgal wela fenande maddi do bandra neendra fenande do e hande yi joy bobo wino violé ko sou satar de wola na neene mabbe jara fi yonno neene mabbe no holli be dum wole take a'uzu billahi wade goru yana e mabbe da violé de nyubo be fanka do sou satawo joni non essence mentalité gidi jogo de mentalité révolutionnaire mais yido fulbe futa hino janna pular fitere bani adama ngalli indi bollo futa no complexe akude allah be windi do be ni hore nde noppi din gitere kinangal hundu ko kom hundo fo be windi sina bobi din e laccho ngol no be wada sexo billahi wallahi billah fulbe wana sex debbo be windi wana sex gorko dun no halna dal dum wana ko wole wale mayo alla taga hunde wadon coyon cayarre yimbe bulawbe bedde woni bendube ko onon do amen jannude fi sexualité nene baba atto professeur amen fudade meden landi eta lagi ne on fudagol jannugo dum 7e ane yeta gol jama kon woni sexualité rentina be mudum mojja holla be ko honto dagi ko honno ko honno e duaka wonde fi sex tawaka kadinatum ko de da janga alquranatum wala taqrabu zina inna kullu woni zina education sexuel no duwa wa ande wa education nuriti nyama yara ko natural awa andi gol men fi sex ko natural dum ko allahs de 7 ans no duwa men tindinde nela do makki sallallahu alaihi wasallam gente yamire pay ko koy lt koy wakkilide ko julugol holle ko yondo julirte kadubi je kadubi sappo ko julari focce koy sendindiron koy mbandi hakkunde makko e jiwoy koy awa fi sex don do amen tindinde onon jibimbe men bendabo atome hoto de classe 7e ane don do amen yetade ko do woni sex ko do woni gorko ko do woni debbo do do amen bangidande dum ko no yettoto men ni na goddo go men do analize ko no ngaddi be ngaduna di fop baji mi wi ko do amen di holli di jeena e sappo be nyaami re nano bobo yaga mo partager video ino do 268 partager raison no wadde yara wadde kero mi anda siro do andi ton gadi video ji andi foko do di wadde te ande kay o page do fuddo to woni haraw naade kal si seeda do andi lagine internet no satti mi wadi video ko fali ko partage mo jandar ay men jutinta fi on fo waaw darde mi heba ciogu connexion parce que ko be men vindi na fulbe fudda e dania ko no woni nene amen baba ko no woni sabu mi ngarbe adun o yetto men mi fuddo to be ko yaaka nyaami gonalo tappon nyaami ta nyaama go min na no nyaama wul paaji do melle ha sakitora nyaama ko me sakitora nyaama
ay go tindi do men dum non ko do yetto do men fi sex kadi ko farilla e ore obligatoire c'est des complexes jiwe mon ko ko honno do don ko neere ay no wando wadi programme au marché ji din foko non be sonnabe o wadi ore mo nabbo be mbudu ko do do neere de ko go si ya bobo fayda bi dum tati ara fuddi ke manta fuddo don ka lotu golbe taw ka lotu golbe ko don fuddo to don be yeta ko don sapoto don sexe mabbe wi'o ngay dum wata goto mi surtout mo mari kotira wi'o hay koto ma memu do ma do wari yeto dal ko ila don fuddo to don mo formule tude wi'o mo ay dum do wata kala memu do hay si koto ma ari yeto dal rewbe fulbe ko non ni ala nde ko jodi be afrique tentini futa jallo leydi guiné ka viol ji fuddi wawde wandiya yimbe no violé nyande woyja li wi ka duubi tati ka trois ans ka lotu bol bobo way jiwe ko ko do yeto to don koy memo awra makko wi kala memu do do ko ya yeto la kala memu do do ko ya ar do ko ha ara yeto la kono vous êtes complexé donc complexe on en bero de fulbe sans une mentalité di moni tele mad yeto non mo no jandirta mo no jandirta mo findi non mo yeto non mo yeto non mo do ko gorko goto memata do on kadi o aroye tawa agni da yidi mo yimo yiduma ila non si hewti on fuddi ke mo tafude selem ma do mo andi haw fuda ma jallede ka lekko karamo ko be lekko be fuddo mo banginande yeta demo yeta demo tindinana mo ko honno ko honno ko honto iwi ko honno tagira ko spermatozoid o iwi tatati patata janna mo dum no harawon kadi fu ino ke lawol mo parce que ko no woni fuddo de aduna nene ba on fuddo de aduna nebi be mom be nebi sexualité andi non be ko dewga ngal tun dagini do ne irombe do findini rombe do ila l'âge de 3 ans jiwoy koy bangina non koy wonde ma don ko kambe tum mari droit même bon kambe pet e gorko go aroye dubi ko no jangirta do banginira non mo étape par étape étape par étape la bo mentalité makko wado dum ga wa ana mo joni wasi ko natirel wana de wan hara wa ana mo wasi ko dina hadimo hara wa ana mo wasi ko dina wa ana mo wasi ko natiro no woni ri nyama yara don vamde ko simo wela ma nyama awa dum don kadi ko simo jomba ma wada tawa ko natirel ma mo andi tadum no goro ko kadi wa kazalika tafa koy yewta koy holla koy andina koy on yende koy yiwde ko koy yi wo koy yana e jiwo yimbe be changement tal tegi di sibbe ne ni la ben do wadde intervention mola na e bi koy goro ni ne ni la be be surtout no pay goma be goro ko jangita be mari role mola na do be suwata il faut ne ni la wana compétent il faut une compétence ka ne golbe be babira be ngi ma responsabilité molana ila nyande bi do ma o fuddi yewdel ko wiete ko kelle fuye o wani hoyda mo fiji day debbo sitay ka baba fino do kanini raw fino do no wodi ko yeto da on sukama billahi no wodi la on bol hollata o oli o onyade oli adna do wude mo parce que nene baba ko fuddo dan nasibe oni adna do de man wodi lawo go sappano damo calendrier mo hollam ila pay ko yagal tawa wo patango lawo sibbe acce sanje acce wi go piji din ko tabu fi alla viol jidi nudi e yi ko in kun diza no viala ko neba ko hotto ko yi telephone jino woda television jino woda menen a l'âge de 15 ans 16 ans mo regarder les pornographies l'âge de 15 ans 16 ans vidéo club ko mi ngandi 22h woni ko tira be ngarata hollira men kon baya helli faga andata wudde ko do ayetu bu gundo yimbo fusi yalta
aray watane ina sitbe nedra hiugol koy pay koy jiwoy e koy pay koy gol ko non do di responsabilité amma mi hande do kala ko mi wadi je suis responsable go mi helifa didi mi jannama qur'an tati mi jommi kala ko mi wadi ko je suis responsable vitori ke on nenira e babira atto koy pay koy helli feedi do mari role role urdo mawni de mosoto ara wana da bere modi tun jonna koy nyaama sibbe anyami anyami anyamani nyami nauni wattaaji ndo tuba maseki ke wana dum tu woni biddo bandra mene wana dum tu melandi biddo wana dum tu laddi on sibbe hey wana dum tu biddo arani aduna acce ndare pigidi ndarte ndare pigidi ndarte kono nenirabe be watanayla do mari rol molnaade mo so tongo haye fe amen men ngore parce que baba amen no yeto me ronkaye kono non son tapi ga imba sa memi jio goddo mi tajay ko so firta kono do wano me ngeddi kudde ara do fimi ka ko mudi e ka kude hare ko dum mentor yo ndarte yandi ndarte muradoji din sanzon bangina ne men findi ne men ila kadubi jeddi tele ma sexualité ecole yobe fuddo ila 7e man bangina ngol suka nawnaaje ko woni en nyabbeedi ko woni en dum do e dum ko do tun duwa ko mariage tout légalise wada ni winda janna desi na fotinni na ni e ni kono hara nene baba fuddike are ko dum bitorio si tawi e wadi dum yoji din duito to jio ko andinama goto duwa ka memude do goro ko andinama si memi do gol tajete wona ko memete si yari no seda seda pete ne be wadi pankare jidi harabe helli fama ande kadi vous êtes plus responsable are ande kadi farla ko be wadi o onon ni makke do fato baka kala biddo helli faado wadi kanko e nene makko ba makko be fota probleme si nene ma wadi bone an asuka helli faado ma jio helli faado wadi bone on fomo bakkatu mon goto wana de wi gollo mi joni fimi do ka galle do mi helli faama mi bonni yanta e mawbe am fenaade helli faado wo ko responsable haray ne e jio koy ndari o yey koy viole gokko e makko njaate dayire mudi ha koy reeda e dedu koy susataar de wol si tawno non be yetama on tindi bibe hay fi di regle di i jang ko biata batti lew ko honno ko honno betti si be haddi ge regle mabbe o mera be nanene ndu lew do dem yaane regle giyan nen makko di yo ki samay ga opita wada test ande si ko regle ko mo regle ma dakita wada avortement parce que lewru hare wonki fu suwada ken avortement no sella sibbe ta goddo hebir no hebir wo wabare banyada mana kulli banyada mana rawandu na kulli ka hatti dum prebe wara dum makuri ko yetti den makko jara o jingu gatozan kenza direct hopital ndara direct kono hay hala fi dum ala hakne mo ngibbe mom ele kono ngaddi ni ngadum ko dum waddo ngame ngaba muguli kadi fene nene baba ko no wadi haabi do hebi e non gonko waddon haami hebi on wona pare gidi gol men do holla men gol law lawol sirata mustaqima tenen do billahi ko fena faami gol ko hersa ko gonki non e daire e naluma yaga e foile mayaga sans en di mentalité di viol gidi ndudi mo beno hojiri idéologie ko ciro jio ko ndara pornographie goro ko ndara fop ala doko gabe itti wona mabbe neyibe wona professeur jannibe dum sare de vo woni danse woni tan sans en ko mentalité sans en mo yoneni rabe woni responsable ko jiwe mo fodde ko ka galle mo woni responsable woni responsable ko bikko goro mo yete koy findine koy sanze hakinde makko yo tongane be tontanon be darugol ko harbi ara bi samini on ko ngaddi non la bangi gol do watane ila fio viol gidi duito lagi on jara.